Bismillahi rahmani rahim. Darsu 49ɓo on. Darsu 11mo on e nder Kasfu Subuhati on kan. Hiɗen e sengo ɗerol 61. Karama ko men ɓe maaki Muhammad bun Abdul Wahhab. Ɓe maaki, "Wa'lam, andu yo musiɗɗo julɗo, anna hadhihi subaha, no ɗi ɗo jiɓayeeji as-salasa tatiiji." Ɗin jiɓayeeji tatiiji, si en artoyi, en wowlay ko honɗum faanda e ɗin. E hiya ɗin jiɓayeeji ɗon tati, akbaru ɓuri mawnude ma indahum kon ko woni ka ɓee ɗo shirkayɓe, rewayɓe kaburuuji. Fa idha arafta, si a anndi, anna Allaha, no Allah, waddaha, Allah laɓɓini ɗi jiɓayeeji ɗo tati fi kitaabihi, ka deftere makko. Wa fahimtaha, hara an kadi a faami ɗin jiɓayeeji, a faami ɗum ka deftere Allah, fahaman, faamu, jayidan, moƴƴuɗo. Fama aysaru, haray alaa ko ɓuri newaade min haa e majji. Ɗo non a sikkay karamokooɓe ɓen ɓe falji ɗo ka winndugol. Haray ko ɓurnoo newaade kon, ko ɓe maaku fama ba'daha, ko ko woni kon ɓaawo ɗii ɗoo jiɓayeeji tati, aysaru ɓuri newaade min haa e ɗii ɗoo. Ko non foddunoo e winndireede wano ardi e defte goo. Naam. Fa in qaala, jiɓaye goo kadi woni arde nani? Jiɓaye goo kadi woni arde. Wona jiɓaye nayaɓo on. Fa in qaala, si o wi'i kañum sirkoowo on, ana no min, la a'budu, mi rewata illa Allah, ko hina Allah. Wa hadha al iltija, ngol ɗo ƴoñagol, ƴoñagol, cela veut dire bakitagol, ila solihina, faade moƴƴuɓe ɓen, wa du'a'uhum, e toragol ɓe, laysa bi ibadatin, ɗum wona dewal non. Fa qul lahu, wowlan kañum sirkoowo yo musiɗɗo tawhidiyankoojo, wowtindinɗo Allah. Wowlan kañum o sirkoowo, anta an o sirkoowo, tuqirru, hiɗa qirriti, anna Allah, no Allah, farada alayka, o farli e dow ma al ikhlas al ibadat. Hiɗa qirriti wonde Allah farli e dow ma laɓɓinangol mo dewal ngal ka. Hiɗa anndi wa huwa, wonde laɓɓinangol mo dewal ngal haqquhu, ko ɗum woni haqqe Allah on alayka e dow ma ka. Fa idha qala, si tawi kañum o ɗo sirkoowo wi'i, "Na'am, hii, miɗa anndi ko laɓɓingol dewal Allah ngo woni haqqe on e dow am." Fa qul lahu, wi'an mo awa, "Bayyin, bayyin li, awa ɓangina min, bayyin li, awa ɓangina min, hadha alladhi, nde ɗo huunde, furida alayka, farlaande e dow ma. Wa huwa, ɗum le, ikhlasul ibadati lillahi, ko laɓɓinangol Allah dewal ngal, wahdahu, kanko tun. Wa huwa, ko ɗum woni haqqahu, haqqe Allah on, alayka, e dow ma. Ɓangina min ngal dewal awa ngal Allah farli e dow ma." Fa innahu, no kanko, o ɗo sirkoowo, la ya'rifu, o anndaa al ibadata dewal, wala anwa'aha, wona nooneeji dewal ɗin woni ko o anndi kadi. Jooni ɓaawo anndaa, an neɗɗo tawhiid on hiɗa anndi, fa bayyinha lahu, ɓanginanii mo ngal dewal bi qawlika, e konngol maaɗa. Wi'i, qala Allahu ta'ala, Allahu toowuɗo on daali, "Ud'u rabbakum, noddee joomi mooɗon, tadarru'an, ka yankinaare, wa khufyatan, e ka suuɗugol." Noddee joomi mon. Janngani mon aya. Fa idha a'lamtahu, si a anndinii mo bi hadha, ngal ɗo dewal du'a, fa qul lahu, wi'anii mo kadi. Kañum o sirkoowo, musiɗɗo tawhidiyankoojo wi'anii o sirkoowo, "Hal alimta, taw si a anndi, inna hadha, wonde o ɗo du'a ibadatun lahi, ko dewal Allah. A anndi wonde du'a ko dewal Allah, a anndi ɗum. A anndi, a anndi wonde ko dewal Allah ni." Fala budda, feere o ala, an yaqul, wi'ata, "Na'am, hii, mi anndi ja du'a ko dewal. Miɗa anndi tawde wa du'a'u, du'a mukhul ibadati, du'a ko mbuso dewal, ko ngaani dewal ngal woni du'a." Fa qul lahu, wi'an mo kadi awa, "Idha aqrarta, si a qirritike, annaha, wonde du'a on, toragol Allah ngol ibadatin ko dewal. Wa da'awta Allaha, a noddi Allah laylan jemma wa naharan e ñalorma. Khawfan hiɗa huli, wa tama'an hiɗa tamƴini. Summa refti non kadi, da'awta, nodduɗa fi tilkal hajati, e nder on haaju mo noddirnoɗa Allah. Noddirɗa on haaju kadi nabiyan annabajo. Aw ghayrahu, ma ko hina Allah. Hal ashrakta fi ibadatillah ghayrahu? Taw si a sirki e dewal Allah ngal ko hina kanko? Hal ashrakta, est-ce que hara a sirkaali fi ibadatillah dewal Allah ngal, ghayrahu ko hina kanko? Hara a sirkaali? Feere o ala o inna wi, ɗon hara mi sirki. Ɗon hara o inna la budda, o inna na'am. Ɗum no hanuno ka winde ɗo kadi. O wawi ɗo so karam ko winduɓe ɗo kadi ɓe falji ɗo. C'est pourquoi no arno, no, sa oɗo question point d'intérêt ko on ɗo no hanuno ka wiya ɗon kadi, honɗum la budda an yaqula na'am. Feere o ala ndo wiyata na'am. Ɓaawo ɗum, si tawi woni a andinimo wonde Allah no daali kadi, wi'umo kadi, idh qala Allahu, saanga Allah daalno kadi, "Fasalli li rabbika", juulan joomi ma wanhar boroɗa. Allah daali, "Fasalli li rabbika", juulan joomi ma wanhar boronoɗamo kadi. Joni noon si Allah yamirima ɗum ɗo, wa ata'ta Allah, a ɗoftike Allah e ko o yamirma kon ɗo. Wa naharta lahu, a hirsanimo. Fala budda feere ala an yoɓu nde wiyata na'am hi, ɗo no wonde jiɓaye. Ɗo deftere nden mi sikka, ɗo ko ni foddi e windireede. No ardi e defte goo, ko idha alimta bi qawlillahi ta'ala. Idha alimta, si a andi bi qawlillahi ta'ala e kongo Allah towɗo on, fa salli li rabbika wanhar, juulan joom ma boroɗa, wa ata'ta Allah, a ɗoftike Allah, wa naharta lahu, a boranike mo. Hal hadha ibadatun? Taw si ɗum ɗo kadi ko dewal? Hirsugol ngol ko dewal? Fala budda feere o ala an yaqulu na'am hi, ɗo kadi ko non harno windireede. E hino, ka fewnugol ko yani ella won ɗon ɗo. Si a andinimo, idh qala Allahu, saanga Allah daali noon, "Fa salli li rabbika", juulan joom ma wanhar boroɗa, wa ata'ta Allah, a ɗoftike Allah, wa naharta lahu, a hirsani Allah, est-ce que hare wona dewal ni? Fala budda feere o ala an yaqulu na'am hi, ko dewal ni. Ɗum ɗo ko dewal. Joni fa qul lahu, wi'am mo, idha naharta li makhluqin, ene non, si a hirsani tagaɗo, Allah wi ya hirsan mo, kanko. A hirsani non tagaɗo, nabiyya, annabajo, aw jinniyi, ma jinnaɗo, aw ghayrihima, ma ko ina ɓe ɗiɗo. Hal ashrakta, est-ce que hara a sirkani? Fi hadhihi al-ibadati, e ngal ɗo dewal, ghayra Allah, ko ina Allah. Est-ce que hara a sirkani? Fala budda feere o ala an yuqirra, nde o irtoto, wa yaqulu, wi'a, "Na'am, mi hara mi sirkija." Wa qul lahu, wi'am mo aydan kadi, al mushrikuna, sirkeɓe ɓen, alladhina ɓe nazala fihimul qur'anu, ɓen ɓe qur'anu jippino e muɗum, hal kanu, est-ce que laatino, ya'buduna al malaikata, ɓe rewa malaika ɓen, wa salihina, moƴƴuɓe ɓen, wallata e Lata, wa ghayra dhalika, ko ina ɗum ɗo, ɓen laatina ɓe rewano, ɓe limtaɓe ɗo, fala budda feere o ala an yaqulu, na'am, hi, arno reweɓe. Fa qul lahu, a wi'am mo, wa hal, est-ce que kanat, laatinoke, ibadatuhum, dewe maɓɓe ɗen, iyahum, ɓe ɓe wonno rewde, illa si wona fi du'a e toragol, wal daba e hirsugol, wal iltija e ƴoƴanagol. Ko honɗum ɓe rewirno ɓe? Wona toragol ɓe, e hirsangol ɓe, e bakkitagol faade e maɓɓe, fatto e maɓɓe, wona hawa dhalika e ko nande ɗum. Wa illa si wona fahum kamɓe e sirkay ɓe, fewndo jamanu nelaɗo, ɓen ɓe Qur'an jippino e hoore mum. Muqirruna, eɓe qirti annahum no kamɓe. Abidun lillahi, ko ɓe jiyaɓe Allah. Wona malaika ɓe jeyɓe, wona jinnaji ɓe jeyɓe, wona sanamuji jeyɓe. Hiɓe andi ko ɓe jiyaɓe Allah. Tahta qahrihi, hiɓe sengoli polgal makko. Wa anna Allah, ɓe andi wonde no Allah, huwa alladhi, ko kanko non yudabbiru, mono toppito al amra fiyake ɗen. Walakin ko woni, da'awhum, ko ɓe noddi, ɓe nodduɓe, waltaja'u, ɓe ƴoñi, ɓe ƴoñi ilayhi faade maɓɓe, lil jahi, fi jahi wa shafaati, tafore. Na ɗum, na non woni ɗi. Wa hadha zahirun, ɗum ɗo ko feeñi ɗum jiddan moƴƴa, no fof no anndi ɗum. Jooni no an kadi, so a tawi noon a wiyi, an kadi ko ɗa rewirde ɗi jinna e kan, ɓe waliyaaɓe, ko bakkitagol e ƴoñagol, est-ce que hare an e Abu Jahal on fotaani? Hare on foti. Ceerno, seli hirsangol ceernoojo ma. Hein? Hirsan Allah. Ceerno, seli noddugol ya sayidi, ya sayidi, ya sayidi. Accu ɗum, noddu Allah, du'anoɗa ceerno ma. Ceerno ma si faatike alaa ko ɓuri hatonjinde yewtiti du'aneede kanko tigi ka o waali ɗon. Ceerno no hatonjini du'aneede ka o waali ka qaburu ɗon, mo hatonjini du'aneede. Ko noddirta on no maakude hoore makko. Daroɗen, layiltoɗen. Hawnaaki ta ɗon wawi se naɓi di yanñigol ngol toode e fee janngol laaw haranol ngol. Fiyon no metti jiɗɗinude, ko ɗum addi, e ko tawde parjino e deftere nden jogii nden, ko ɗum addi e mi yaarde ni, si wonaa ɗum mi woowa naɓudude yanñigol ngol e fee laawol aranol ngol. Yo Allah hawru nde sawaaba. Jooni noon, karma ko men ɓe maaki e ɗo jooni, ɓe maaki, "Wa'lam, anndu, anna hadhihi subaha." No ɗiɗo jiɓayeeji asala tatiiji, hiya ko ɗi akbaru ɓuri mawnude ma indahum ko woni kon ka maɓɓe kamɓe sirkaaɓe ɓen immorde e jiɓayeeji, ko ɗi ɓe ɓuri hoolorde rewayɓe gaburuuji ɓen. Fa ida arafta, sa anndi, anna Allah, no Allah waddahaha, Allah laɓɓini ɗum wonande en fi kitaabihi ka deftere makko. Wa fahimtaha, a faami ɗum fahaman jayyidan, hara ko faamu moƴƴo. Haray fama ba'daha, ɗa waawi ƴettude bik, winda senngo ley ka deftere ma ba'daha on ɗon, ko ɗum waɗi feewa, yewtere ne feewa. Fama ba'daha, ko woni ɓaawo ɗum kon, aysara ɓuri newde min ha e ɗiɗo. Ko ɗiɗo jiɓayeeji tati ɓe ɓuri hoolorde, ko ɗiɗo jiɓayeeji ɓe ɓuri marde. Ko honɗum e jiɓayeeji ni? En fodunu naane wonde si en arti, en ɓanginay ko wonde e jiɓayeeji. Ko jiɓayeeji ɗi jikkindirɗen ɗin ɓaawo. Jiɓaye arano on, ko ka ɓe wi'unoo ɗon, "Inna la na'budul asnama, innama na'budul awliyaa." Menen min rewata sanamu. Ko waliyaaɓe ɓen, ko honno waɗirton men wa rewoowo sanamu? Hi? Waliijo e sanamu no fota? Jiɓaye arno on non. Jiɓaye ɗin mon ko konnguɗi maɓɓe. "Inna ma qasadnahum wa innama qasadna Allah azza wa jalla fi ibad." Menen, jiɓaye ɗin mon. Menen men faandoraaɓe goy. Meɗen anndi ko Allah goy wallata, ko Allah dandata. Menen meɗen faandoraaɓe. Menen ko Allah men faandori ko ɓe ɓattin men ka Allah tun. Jiɓaye ɗin mo on non. Jiɓaye tamma on ko konnguɗi maɓɓe. "Innana ma abadnahum liyanfa'una aw yadurruna, fa inna an-naf'a wa ad-darra biyadillahi azza wa jalla. Walakin liyuqarribuna ila Allahi zulfa, fa nahnu qasadna shafa'atahum bidhalika. Yani, fa nahnu la nushriku billahi subhanahu wa ta'ala." Jiɓaye ɗin tamma on non. Menen, men faandoraa koy rewugol ɓe fii yo ɓe nafa men maa ɓe lorra men. Hii, meɗen an nafoore e lorra ko e junngo Allah woni. Ko tuytuuɓe ɗi ɓattin men ka Allah. Menen men faandoraa ɓe si wonaa ɓe tefan men ka Allah. Menen men sirkanta Allah. Fa idha tabayyana laka inkishafa hadhihi subhi, fa inkishafa ma ba'daha min as-subhi ahwanu wa aysaru, li anna hadhihi min aqwa as-subhi allati yulabbisuna biha. Si woni ɓanganiima huncugol ɗiɗo jiɓayji tati feƴƴiɗen ɗo, a faamii ɗi moƴƴa. Koko woni kon ɓaawo ton ari ko ɗi jiɓayji ara ɗi yeeso ɓuri welde huncude. Sabu ko ɗiɗo ɓuri heɓude ko ɗiɗo ɓuri marde doole ka maɓɓe, ko ɓe woni jiiɓindirde hakkunde goonga e fenaande kon. Feƴƴen kadi. Fa in qaala, jooni noon mo adori jiɓaygo ka nani. Kañum sirko on. Fa in qaala, si kañum sirko on o wi'i, "Ana min la a'budu illa Allah, min mi rewata si wonaa Allah goy." Wa hadha al iltija'u, ngol ɗo ƴoñagol, bakitoo, ila salihina, faade e moƴƴuɓe ɓen, fattoo e maɓɓe, wa du'a'uhum, e toragol ɓe, laysa bi ibadatin, ɗum wonaa dewal non. Min miɗa anndi ko mi bakkiti e maɓɓe fii yo ɓe wallan ka Allah. Naa dewal non, mi rewaa ɓe. Fa qul lahu, wi'ani mo oɗo sirkoowo, o wi'anɗo ma ɗum. Anta, an tuqirru, hiɗa qirti, anna Allah, no Allah farada alayka, Hiɗa irriti wonde Allah farli e dow ma ikhlasal ibad, laɓɓingol dewal ngal. Hiɗa jaɓi, wa huwa wonde laɓɓingol dewal Allah nga woni haqquhu, haqqe makko alayka e dow ma. Fa iza qala, so wi, "Naam, hi, miɗa andi." Fa qul lahu, wi'animo, "Bayyin li hadha alladhi furida alayka." Ɓanginanin ko ko Allah farli e dow ma. Wo wo hara ɗum, ikhlasul ibadati lillahi wahdahu, ko laɓɓinangol Allah dewal ngal kanko tun. Wo haqqu, hara ko ɗum woni haqqe makko alayka e dow ma. Fa in kana la ya'rifu, si tawi kanko o anda al ibad dewal ngal, wala anwa'uha, wona noon dewal ngal, fa bayyinha lahu, awa an ɓanginan mo ɗum bi gawlika e konngol ma. Wi an mo, qala Allahu ta'ala, Allah to ɗon daali ka timmoɗo Araf, aya 55. Allah daali, "Ud'u rabbakum," nodde joomi mon, tadarru'an, ka yankinaare, khufyatan, e ka hulugol, e ka suuɗugol. Innahu, no Allah, la yuhibbul mu'tadina, o yiɗa jaggitayɓe ɓe nodda ko hina kanko. Fa idha alamtahu bi hadha, si a andinimo ɗum ɗo ɓaare o anda, fa qul lahu, wi an mo, "Hal alimta, est ce que a andi hadha ibadatullahi?" Ene, est ce que a andi wonde du'a ko dewal Allah? Fala budda, feere o ala an yaqula, nde o wiyata, "Naam, hi, ko dewal Allah on du'a ja." Wa du'a mukhul ibada, baltode du'a ko musa dewal. Joni noon, si tawi oɗo sirkowo, o wi'anima, o gorko sirko jiiɓindiroɗo, o wi'i, "Min mi wonaali miɗa rewa ɓe, wona mi rewirta Allah goy. Min na mi hawtidaɓe Allah dewal dey. Min ko ko moni bakkitaade e waliyaɓe ɓen. Mi torooɓe, yo ɓe huntanan haaji, yo ɓe wallan ka Allah. Ɗum wona rewgol ɓe non. Na rewgol ɓe non few." Jaabo mo nde wi'antama, "E, kono yo Allah farli e dow ma ya laɓɓinan mo dewal nga rewamo kanko tun. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ddina. Qul illahu a'budu mukhlisan lahu ddini." Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina. Iɗa ɓirti ɗum ne? Jaabo mo Allah farli e dow ma laɓɓinangol mo dewal ngal. Ko haqqe Allah on non e dow ma, nokku ka nelaɗo e Mu'ad, nelaɗo yewtuno Mu'ad. Taw si yiɗa andi haqqe Allah on e hoore jiya makko ɓen, haqqe jiya ɓen e hoore Allah. O wi ko Allah nelaɗo makko on andi. Nelaɗo maaki haqqe jiyaɓe ɓen e hoore Allah, yani haqqe Allah e hoore jiyaɓe ɓen taw, haqqe Allah on, bi maana ko jiyaɓe ɓen duwa kon Allah, ko rewugol mo kanko tun, hara ɓe sirkana ɗum hay e hunde. Haqqe jiyaɓe ɓen kadi e hoore Allah, ko nde o lettata on mo sirkana ɗum hay e hunde. Hiɗa qirriti wonde haqqe Allah on e dow ma ko laɓɓinangol mo dewal ngal. So o wi, "Hi, mbiɗa andi ɗum ɗon." Joni awa landima ko woni ɗum maana laɓɓinangol mo dewal ngal. Ko amma tawa himo andi ma hara o anda. Si tawi o anda, ɓanginan mo fi yo andu. Ɓanginan mo wonde noddugol waliyaɓe ɓen e ƴengagol e maɓɓe ko sirku. Ɓanginan mo, fa bayyin ha lahu, ɓanginan mo, ɓanginan mo noneji dewal ngal. Ka Allah daalno ɗon, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadina." Du'a ko dewal. Si tawi laati ko dewal, si tawi laati ko du'a ko dewal, ko Allah jeyi dewal, ƴettugol dewal ngal a waɗana goɗɗo goo, awa ko sirku. Wala sayyiman Allah daali ka Alqur'ana, "Fala tad'u ma Allahi ahada." Du'a ko dewal. Mo noddi ko hina Allah, hara o sirkani Allah towɗo on. Ko ɗum ɗo ko du'a, ko ɗum, fa in, wa du'a ibadatun, wa idha kana ibadatun, fa inna du'a ghayra Allahi yakunu ishrakan billahi azza wa jalla. Wa ala hadha falladhi yastahiqu an yud'a wa yu'badu wa yurja huwa Allah wahdahu la sharika lah. Ko ɗum waɗi ko foddi e noddeede, rewe, tamƴinore ko Allah tun, o alaa hokkude e ɗum. Ko Allah tun rewete. Si wi ɗon, fa qul lahu, wiyan oɗo sirkoowo kadi, ida aqrarta, si a qirritike, a rekonii si, annaha, wonde du'a ibaratun ko dewal. Wa da'awta Allaha laylan wa naharan. A noddi Allah, a torike Allah jemma ñalorma khawfan wa tama'an. Hiɗa huli lette makko, hiɗa tamƴini yurmede makko. Summa refti da'awta nodduɗa fi tilkal hajati. E on haaji kadi. Hiɗa faala ɗo sellinanede nawnuɗo. Hiɗa nawnira, ma hiɗa nawni. Allah sellinan, Allah sellinan. A yiltike a wi'i ko ayo waliyu kaaru sellinan, ko ayo ceerno kaaru sellinan. Hein? Ko ayo annabaajo sellinan. A noddi fi tilkal haaja, e on haajo. A noddi kan nabiyan annabaajo aw gayra ma ko ina kan. Hal ashrakta fi ibadatillah gayrahu? Taw si a sirki e dewal Allah ngal ko ina kanko. Fala budda feere o ala an yaqulta na'am. Hi. O wi'ay hi. O wi'ay na'am. Feere o ala nde o wi'ata na'am. O wi'ay na'am. Ɗum no duwa waɗde yeeso ɗo. Ɗo kadi. Sa ka wi ɗo ka, hal ashrakta fi ibadatillah gayrahu? Taw si a sirki e dewal Allah ngal ko wina kanko, ɗo kadi ɗa wawi wadde toɓɓere ɗo adda ka sera ga, waɗa toɓɓere ley ga kadi. Winda ɗon, fala budda an yaqula na'am, si ya faamu konngol ngol na'am ɗum, ɗo si ɗum ala ɗo, haray no manki faamugol. No wawi ɗo, par ce que ko winduɓe e nder defte maɓɓe ɗin ɗo ko ɓen ɗon falji ɗo. C'est pourquoi no duwa watte ɗo, fala budda an yaqula na'am. Si wi ɗon, wi'anamo kadi. Fa qul lahu, wi'anmo kadi. Idha alimta, si a andi, bi qawlillahi, konngol Allah ta'ala to ɗon. Allah daali, "Fa salli li rabbika." Si a andi Allah daali ka Alqur'ana makko. "Fa salli li rabbika wanhar," juulan joomma boroɗa. Joni ka Allah yamirima, ya juulan mo boroɗa. "Wa ata'ta Allah," a ɗoftike Allah. "Wa naharta lahu," a hirsani Allah. Hihi. Haray ko dewal ka wona dewal. Si a ɗoftike Allah, a hirsani Allah e ko yamirma kon. Ko dewal huuɗa ka wona dewal. Fala budda feere o ala an yaqula ndo wiyata na'am, hi, ɗum noon kadi ko dewal. Sabu Allah yamiri yo waɗe. Si mi waɗi ko dewal mi waɗi. Kala ko Allah yamiri yo waɗanmo, si mi waɗi ko dewal mi waɗi. Fa qul lahu, a wi'animo awa joni. Joni ɓa a jaɓi hirsangol Allah ko dewal. Idha naharta li makhluqin. Si a hirsani noon neɗɗo tagaɗo, nabiyin, foti on tagaɗo ko annabajo, aw jinniyin, ma ko jinnaaru, aw gayrihima, ma ko hina ɗum, wona buyno yi'ata noon no jirrana jinna. Ɗi sadakaji ɗumannaɗi fof ko jinna hirsante. Ɗum ko kufru mahadun. Hirsangol jinne ko kufrun. Karama ko batiniɓe ɓen. Si a yahi ka maɓɓe, yo ɓe ndarane. Ɓe inni sadaka on yalti, a hirsa e ndewa fura. A hirsa e ndontori turkeneri. A hirsa e hunde kaari, hunde kaari. On hirsugol ɗon mi wondi, hooti mi wondi ko jinna wona hirsanede. Ko jinnaaru makko ndu o huwondirta ndun e mum, ko ndun yamiri mo, kañum nureejo on, ya hirsandu sirkana Allah hun, o wallitonama haaju ma on sottira. Ko kufrun mahadun, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Hirsangol koyna Allah kufrun mahad. Ko kufrun mahad. Hefera ko laaɓum. Si tawi noon jooni, idha naharta li makhluqin, sa hirsani tagaɗo, nabiyyin, annabajo, aw jinniyin, ma jinnaaru, aw gayri ma, ma ko ina ɓeɗo. Hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Taw si a sirki e ngal ɗo dewal ko ina Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an yuqirra. Feere o ala. Nde o ɓirfito o e ɓuulo e na'am, yi, ɓaare ɗo Allah e ɓirfito mi waɗan mo waɗani goɗɗo. Haɗa mi sirki. Allah wi yo mi hirsa mo kanko to, min no mi hirsani goɗɗo. Haɗa mi sirki. Wa qul lahu, wi'am aydan kadi. Al mushrikuna, sirkaɓe ɓen, alladhina ɓe nazala fihimul Qur'anu, ɓen ɓe Qur'an jippino e muɗum. Hal kanu, taw si ɓe laatino ya'buduna al malaikata, ɓe rewayno malaika ɓen, wa salihina, e moƴƴuɓe ɓen, wallata wa ghayra dhalika, ko ina ɗum ɗo. Hiɓe rewayno ɓe ɗo, ene, ɓe sirkayɓe Abu Jahal e groupe mum on. No e maɓɓe rewa o malaika ɓen. No toon. No toon few. Allah daalika Alqur'an. Wonde ka Alqur'an. Allah daali, "Wattakhadhul malaikata alladhina hum ibadur rahman inathan." Rewɓe. Ɓen ɗon ko joginooɓe wonde malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe kadi. No woodi e maɓɓe wiiɓe wonde malaika ɓen ko reweteeɓe. Allah daali, "Wala ya'murakum an tattakhidhul malaikata wan nabiyyina arbaban." Ko ɓaawa ɗi, ko ɗum Allah yi on yamiraaka en waɗu ɗum. No toon rewayɓe. Salihina moƴƴuɓe no toon maɓɓe rewa, na no toon rewayɓe. Wono ɓi jinna, wono ɓe wonnoɓe rewde ɗin jinnaaji moƴƴuɗi. Laata e Uzza kan no reweede. Hein? Wa salihina moƴƴuɓe wallata wa ghayru zalika, ko ina ɗum ɗo kadi. Fala budda feere wala an yaqula na'am, hi, hari ɓen no rewde. Ɓen no rewayno malaika ɓen. Ɓe rewayno moƴƴuɓe. Ɓe rewayno Laata e Uzza. Mbeɗe anndi ɗum. Fa qul la wiyanimo, "Wa hal kanat ibadatuhum iyyahum?" Wa hal kanat, taw si laatike, ibadatuhum, rewgol kañum sirka ɓen, iyyahum, ɓe ɗo malaikaɓe ma moƴƴuɓe ma ko na ɓen. Est-ce que ɓe rewiriɓe illa si wona fi du'a'i ka du'agol wa zabhi ka hirsugol? Est-ce que ɓe hooranayno malaika ɓen, ɓe hooranayno waliyaɓe ɓen, ɓe juulanayno waliyaɓe ɓen? Hay hunde ɗum ɓe waɗaani. Ɓe juulantaɓe, ɓe hoorantaɓe, ɓe hajjantaɓe. Ko honɗum ɓe waɗayno? Noddu dewal ko ɓe rewirayno malaika ɓe, jinna e ko nande ɗum waɗaade illa fi du'a wa zabhi. Ko ka du'a e ka hirsugol wal iltija'u e ka bakkitagol e maɓɓe ɗaɓɓira ɓe tefoore. Wona hawi daalika ko nande ɗum ɗo. Abu Jahali en ko ɗum du wonno wadde ka sanamuuji. Wa illa si wona fahum kamɓe, muqirruna ɓe girtino, annahum no kamɓe, abidullahi ko ɓe jiyaaɓe Allah, tahta qahrihi, hiɓe e sengoli polgal Allah, hiɓe anndi ɗum. Wa anna Allah, no Allah, huwa alladhi, ko an, kanko woni on, yudabbiru al-amra, mo toppito fiyaake. Walakin ko woni, da'awhum, ko ɓe noddiri ɗi sanamuuji maɓɓe, waɗiyaɓe ma malaikaaɓe, waltajawu, ɓe ƴoñi, is, ɓe ƴoñi, wete ƴoñagol ko fattakol bakito. Ɓe ƴoñi ilayhim faade maɓɓe lil jaahi fi heɓugol jaahu wa safata tefoore. Wa hadha zahirun jiddan, ɗum ɗo ko laaɓi pos. Si tawi a qirtike ɗum ɗo, a jaɓi ɗum ɗo, an kadi ko ɗum ɗo wonɗa wadde ka waɗi yaɓɓen hare an e Abu Jahli ɗon fota. Ɗon fota. Hare hunde ko ɓurti ɗon ala. Si ɗon fota ter. Yel hawde sababu. Ɗon haray ko ɗo darno ɗen, yitto ɗen kadi. Wallahu.